hande balɗe joyi ko Hammadi yaltitta hen nde wulaar Bakiri en naati jeerede, naati e yolde nde o anda o andana. Ala ko woni njoɓari makko so wona pelliral, o pelliral woni njoɓari mum noon anani. Hammadi yarat ko jamma, jamma noon ko sutura, jamma ko gorko mawɗo. So tawi wiyama wonde jamma tagira ko ha yimɓe pofto hen, Hammadi oɗo saaha ko ñalawma woni foftere mum. Nde jamma e ñalawma fof gotum, hunde nde fawro tan koye nafoore neɗɗo o. So tawi nafoore neɗɗo o woni koye ñalawma, o liggo hen o fofto jamma. So tawi noon foftere neɗɗo o woni koye jamma, o liggo hen o fofto ñalawma. Joni ko ñalawma nden noon ko foftere liggotoɗo jamma. Yolde nde fuɗɗima jutirde Hammadi, o naatani tampude. Njoɓari makko heddi ko seeɗa, ndiyam makko ɓoy ha gasa. Hunde nde fuɗɗima habnade makko, kulol ina ɗeɓa jalade mo. O naatani ande e nimsude, kono noon juude heeɓi dande ruttorde caggal weɓantamo. Onda ɗo woni ɗo no waddata worgo, kono omo yenana kam o woɗɗirima tehende wulaar Bakiri en. O woɗɗima tigui Zeydi e galle mum, joni kay ko ndimagu tan walla maydi. Hammadi ina moggani e less coɓɓoji e wertago wendu ɓumdu tarandu leɗɗe ɗe kewani towani. Omo werti tagga makko, omo ajji, omo ƴeewa asaman, omo miijo ko gasa. Nangi ina towi engue wuli jaw. Wutiyel ngel o ɓorni ngel fuɗɗima sehade, ngel natti itande mo nguleyki. Ala ko haali jangol tuwel makko ɓalwel kurum waɗi gudde gudde. Ala ko ngel surata so wona terde makko keriɗe. Ala ko nafimo so wona tagga moƴƴo mo aga Abdoulaye rokkunomo, ko tagga o bugoto jamma, o wertamo ñalawma. Ko kanko faddantomo ceenal, dandatamo e bone hendu nguleyki e jangol fof. Ina wayno ha hande ko aga Abdoulaye wondi Hammadi, ina haalanamo haalullaji e kabaruji kewɗi e o aduna kawniɗo. Kala nde Hammadi werti taggo, ɓernde makko durat dogat e oɗo gorko nayejo gandu gandu. On noon ha joni nattata hawdam. No oɗo wayi muñje lebte e jiyagu ni koko hulɓinimo. Hammadi natti hay yidde miijade kala ko faari aga Abdoulaye e fekuji mum, kono o ronki. Kala nde miijo on ari e makko, o etoto filtinde, o weddo ladde. Omo sikki tan no on wayni susnara hay hardani goto e ɗabbude ndimagu e kala no newri e kala ɗo wawiri wonirta. Ndenne dey on meeɗi no widemo Hammadam, so neɗɗo huuli maayi tek gacce rondo koyere. Kala ko neɗɗo foti wonde, kala neɗɗo foti wonde fimde mum adande e ɗibli mum komi warata kono mi hoynata hen. Ɗum ɗo e goɗɗum e goɗɗum ko jewtude aga Abdoulaye yewtantunomo. Ndaw ko weñodiri aga Abdoulaye e jewri mum. Woni joni feccere ñalawma e hojomaji pawɗi seeɗa. Hammadi ha joni ina leeli e dow tagga mum, ina ajji, ina ƴeewa kamo. Yoni sinno ko sago makko hiira hoodere makko ɗo woore mo nde suppito joni joni e hakkunde kammo, wiyamo aywa ummo jehen. O kammu towɗo mo alaɗo haaɗi, o ɓeydotoɗo ɗirtade tan ina yaaɓiya. Ko kammu raaɓi yolde nde, yolde nde woni nde, yolde nde o anda ɗo haaɗi, so wona nde o yi maayo. Nde ɗo omo jogori yiide maayo,
belu mayongo ina wodi ha joni bom kono wana ko neddo yidi danya ko dañi ko bama so gonga ko tampi o lorli joni o ngongi ina wayno dilo yelti te hen wula bakari hammadi da nay ko buri waktu ci sap do leli do mo mi joko andaye kaldiran ha do ngol ferino do hammadi leli no tan tinani ha fiya ngada hakkunde hore o giddi o giddan leg mako o yani o wi o mo taro o runti koyde juude ko kabba ha ti o futtini giri o yani hay hundi hunde nde nibbidi kunse mako o wi kadi o mo wulla o runki nde boyno seeda hunde fuddi labandem o yi harbiyan ko be joyo ina tarimo o anda hen hay go ngari kambe fof ko be bugi ala ko feñara e jese mabbe so wona jiti mabbe taru ina mbaddi pucci ina mbaki fetelaji dido heddi be ina ngoni do gelodi ina belni jasiji ya kalbu ya hamir gore waddi be pucci be wulle do mako hammadi hefti dana ne ko sawrul zaidi undu daha wuladi yasi o wi hammadi mi wadma ko boni ci ko dar wawi tatti hammadi dillani o basani do juri no le jebili do zaidi kati darni jungo tappi mo ngada lawol dimmol hammadi yidi haji runki o wi kati o mo ummo daro o runki joni o way kono pengado e leydi ndi ha tiidi caggal ɗum seeɗa zeydi wi wondiɓe mum kalane kam ko poɗɗen wadde oɗo kowri karmuɗo yen goto wi ya hayti hoto tampinen koye men gaccen muɗo e kaɓɓol makko hawma e heege domka hammadi miiji hay ɗum ɗo dey ɓurini nawrede hen goɗɗo fewji feere wondi o wi ala gasen gaska ha luggiɗa gubben mo hen omo wuuri goɗɗo wi ɗum ɗo foof timmani lebte wonande hardande dogo kaɓɓen moe pucci ɗiɗi peccen moe hakkude gacciden mo duri e ciile zeydi jali ha waɗi olel caggal ɗum o wi ala muñine kam seeɗa gacce taw mi haalanamo hunde wotere ko adi nde gaddanmi feeram zeydi fuɗɗi haalde e pular labɗo ceer mo moddani mo ala gaddiɓe hammadi muga o haawa o meedani andude wonde kalifa makko ina wawiri hono ni pular o heɓɓiri kanko zeydi o wi joni noon hammadi suule ka arɗo ɓi arɗo tanum arɗo cikkuɗa mi andano no gonirnoɗa cikkuɗa mi tinani hakkunde ma e rugiyatu min to mugdad walla hakkunde ma e reyhanam tembiɗa nduno tigui wonde ko aga abdoulaye wonanno jahowo hakkunde ma e mabɓe ko oɗo ronki wawde rewɓe ko ko anna waɗantamo ɗum mami hoyna ha koya so en certi a wonta naftorade goragu ma ko heddi e gurdam ma so tawi ko ɗum wanma dogde addadani mami nawri ha tehendi mi morma mi nawruma worgo mi adduma ha hakkunde saare fari mi fukkuma toon zeydi deƴƴi hammadi futtini kisi o warñi o wi ceɓe omo signi o anda ko guleyki o anda ko janguɗe o anda ko kulde maaji walla ko kulde koyeɗe zeydi faati safotore haalde wondiɓe mum min pellitalam ko yen nowru o hamir ha tehende mi moramo aywa kaɓɓire koyɗe nden ɓe kaɓɓiri koyɗe makko tan
Hammadi Dirani Zeid en gore mabbe darni jungu banni fihi wonde wadi tef Hammadi giddi o wulli o ummi o dari o memi juude koyde o tinani he kabbul gohol o jeewi nafa makko o tawi hen labi makko o yecci hi o yi hudu suru makko joni o tini jangule bandu makko wandi tigirigi wonde wonno ko e koyduti o fofi fofangu mongo no fiibe o wayruno ko o mo wonno e hakkuli nyaloma nangi ina towi ina wuli joni nibidi kunus o hoyni kammo o tawi ko bojil aynoy o yi hoder makko de kadi ni jalba hakkuli kodi Hammadi tungi mo gisi o jefti tagga makko o mugi o wakima hudu suru makko wonde sawru makko o yalti e dungel ngel o suudino o dari o jeewi bangeji fof o yani hay hunde o nanani hay hunde o fokki o rewi e hoddere makko o addima e yolnde jellis lana salanka ina doga ina abbo warangu wiruji didi mawdi ina kedi yeso ina ngutti ha tengi mayu ina deji hendu famdani burtani ina wutta ina wallira lana kay sedde ndiyam mandiyam woni ko e hirjindega e waddude dandu e warangu ngo ngodo ina doga ina bari hirnange kankane e ka doga e ka tindi ron lana ka ko mawka ka rimdi haka tetti gile gawri lamdam patas makka ha hebi dacci lacciri jondi ho nandi hen sa kuji ne pawndiri bang yo bang hore makka ina towi laati ki ina debbini liyam natal mawgal ina wada e hore makka natangal ko gorko mawdo jogi do paraisia wal dili do kala e hore ina winda e les magal bindi butti baleji barki mawdo Malik Sy to hedde bangi nano hore makka ene winda ron bindi togosi e kettungal may ngon non e o saha hewani ndiyam no fiwi ndiyam ina woddi pawle edam heldi neddo en wawi yide no liddi ndogirta e nder majjam bempeji kewanu no fewi nde tawno hendu wutan hirande fof mayo ngo ina beddo yaaji hirande fof e ngo abbo worgo pawle ina ndubbito lengo woni ko e terede ummade rewo fewde worgo kongo mayo woni mayo rewo kongo woni mayo Senegal ko kango de wonno kirul hakkunde rewo e worgo e jaareendi cenal yor kammi hokkere teri balebe itibe nokkuji mabbe to bundi bundi sahara ma won hande duubi ujinaaji ujinaaji ko kango ha joni woni kirul hakkunde rewo e worgo nden de berbere en umminobe to hay goro anda ndiddi balebe ha taccini be mayugo taccinaabe be mbali do taccinaado jamma go caggal dum be ngari subhanallahu be ndari e fongo mawngo worgo be joyni be niwni kono be donki yide haare ngal dire mabbe mbeddi gondi gor he mawbe mabbe ngati sidi ndu fitti o wi wondude e sunare mawnde kamme kamtugol kamningol ko mare o ronka nde worgo wala ko ngo mayro kadi wonno kirul hakkunde ndimagu en jiyago kala hardan dogdo ala ko wonanno e hakkille mum ala ko wonanno e berndi mum ala ko wonanno ngoji mum so wona mayrew don do gore mabbe suwa yide taw mayrew on suwa tadde taw e jiyago walla e mayti mayo ngo wontini be ko aljanna wallata ni ni be ko wendu firdaus so tawi mayo rewngo ina yola do wobbe do mabbe e ngo mola so tawi himbe ina mbayi wurde e mayo ngo
ngam ina ngawa hen ina jara hen ina ilna hen gese mumen to bangi hardiniji doddidi mayo ngokko ndimago ko adi inde ngo wona to goddum ngati so neddo rimdani wurani ko mayo rewo wonno faabo mongo wonande hardiniji doddidi ko tabaru susi redu ko fof ko woni jambaru ko fof susa ndiyam susa mayo ngati sahara e mayo ngona ko kalande chabaru yi mayo berde mum tajat kalande safal be ngabbi hardiniji mumen dobbi habi jetti mayo be kepta jomum be kalata ko kongudi tati dibi jida halde ha abad kalash najaha narji ngasi o dadi ngutti ben ko ngo mayo non kadi faabi hammadi woni jerende fodde balde jeego jobari makko gasino ha laabi so wonano du ndiyam haani o yaranno ko jamma so nyalawma ari o moggino e gasde so gasde ngodani o asano hore makko o nara hen o tambo futuru o fada do makko hono hodere jaare makko tinani o maran tan ha leedi walo watti urde mo o moyli o taabi wati nande bempeggi wi berni makko wawa wonde dum kay ma rawona mayo de boyno o wulli mayo rew mayo rew mayo rew de o telli e fongo mayo ngo o weddi ko jogino fof o wi maggu buncan sedo yolo o musi o sepiti o muri kadi o sepiti lawol gongol o dari e popohlam o hoyni do kam o dari ko juri o yi hodere jarinde ina woddi to romo jam jam inde mutire ses en lende woni ko e waynudirde makko kanko ne do dari do o wi bernde makko a jaram sanne a holli kam lawol a dandi kam e bone jiyako do dari no do hammari andano woni ko e weddi o monaran halde e hodere ya hore lawol mum o tinani wehi fajiri o feri ko gonga nde wonno ko jamma joni wehi ko gonga o wonno ko jiyaado joni o jeyi hore makko jamma nyalawmu ina certi no jiyaagu e ndimaagu certirini do woni do hande hay sondu kanko buri rimdude kono do woni do ko ladde tula hela utinani fof dille wuro wala malimo ina hewno e der goru e der gure fuura sanga wendewga neddo nana rewbe ina guna wala nana olji olju kam en wu ko waga yimbe dawobe kesi do hammadi nanani o e jani hay hunji hay noddi nago nanani malu non hewani arde ina ngacci jam ko ma timma ko nonne kadi jamulu do darino mo mijo mo halde hore makko ran ha hammadi soyni lana salankay wiruji mum guti e ko se ka ndiyam hakkunde mayo de boyno han hendu darti wiruji lanaka ndetti lanaka dari hakkunde mayo Hammadi wulli no dande mum fotirno o weni juudi o yaadini hen woni ne wadi olel kono mo sikki hay goro nanani mo o wulli kadi lawol dimmol lanaka ina dari do gotel kono ka fuddima yaadude warango Hammadi ina dari do darino e popo holo o mo wulli horo lanaka daccude mo don mo wada berdi didi en wotere ini wiyamo wullu tan dande mawnde feeku no dande ma futino dimire nde ini wiyamo ko hadma lumbade paya e makka ko adinde hindu bamta de boyno berdi dimire nde fulti Hammadi lumbi
fayto lana ndi wiyettino o tawi jom lana en ne tigi wiruuji mumen be mballi mo hawo joli be njalti e boggi be pelliri fodde lana ka be payi e poh poholam be tellima hammadi telludima e mabbe be mbakki mo boggi be tindima hirnaangi joni non en jettima ndar ina buubi ndar ina luubi ndar ina heewi buubi hammadi ina nananno ɗum ɗo e ndarankoɓe hono saari farinaaɓe ɗannotonoɓe ndar joni humpirimo ɗum sanne gilo yetti e wuro ngo hammadi ronki serde jambol o andi tigi rigi wonde ɗo wona sahara to ganduɗa ko wule ñalawma buuba jamma ɗo ina wayno alaande wula so wona sanga ndungu ko heddi sahaji ko fof ko jangol cattugol to bangi luuɓeeki ala ko ndar nandi kenti noon kam to leegal ngal hammadi adi jippaadur hono gettu ndar ɗo neɗɗo wawa seerde luuɓeeki nde tawno ko leegal safalɓe hinere neɗɗo seerata e banaade hendu liɗɗi ñolɗi beddaaji bangyo bang ko noonne kala to birtiɗa ko luuɓeeki eñe ngadda ho jabbaade ma so tawino hammadi jooɗima duuɓi kewɗi ñamani lingu keccu ɗo kam ala ko wura so wona liɗɗi gila o wari gettu ndar ma wona hannde lebbi jeegom hammadi tini wonde buuɓi ina kaljini yimɓe ɓe no feewi ɗo ko buuɓi ngoni yaadiɓe yimɓe yewridiɓe yimɓe ko kanji ngoni yimɓe ɗimmiɓe ndar so aɗa hacciro ɗi cawdo ma so aɗa wotto ɗi taaro ma ala ko haali noon kam so aɗa humta haaju ma ɗo ala ko serdata neɗɗo e buuɓi so wona jamma ndar noon wona tan ɗeɗo keɗe tati ndar ko laana jurdi e laawol mum hammadi nanino tubakoɓe ina pewni laaɗe mawɗe dogoje e deegoje e jurdi joni o yiriɗi giri makko laaɗe ɗe noon kaɗata ko ndar ɗe jeehi haaɗe goɗɗoyi to bundi bundi hirnaange kono ɗin donki yewhude ndar hay gargol majje ha e ndar ko caɗele mawɗe wonno ko gorko goto biyetenoɗo ladjor wino ko jamdi memata leydi wona raay mum wona laana mum ko caggal nde ɓe poolimo ɓe piimo ho nangge ɓoggi tubakoɓe ɓe gaddi raay o e laana mum ha hikki e ndar ɓe darniɗi ɗon ndar kadi ko pomme fedarbe hammadi meeɗani yiide ko wayni hawnade ko ɗo neɗɗo taccirta maayo ko alda e jolde e laana walla lumbaade ko ɗo yimɓe koroji wotiraji kamɓe saretaji jaɓɓate jamɗe tacca maayo tawa lepani hen sahaji hammadi ñallata ko wadde ya garta e pom he o yurno ndiyam less o hoyno jamɗe dow hammadi wiya ɓerdi mum ko tubakoɓe goni jinneji feewi ko ɓuri ɗum hawnade foof ko hammadi ene yenno saha e saha foof pomo uddite o fecce hakkude ɓe gacca batoji laade mawɗe ummiɗe funnangue ene paye hirnangue walla hirnangue faade funnangue jawta ko alda e caɗele ndar kadi ko borom ndar wiyama ko on inniri wuro ngo saint louis hono lamɗo mabɓe battanoɗo waliw wiyama nde tubakoɓe farayse naaɓe naati leydi leydi sénégal ndi ɓe gaduri ko ndar ko ɗon ɓe mbanno laamorgo mabɓe ɓe laami ko ɓuri hewde e leydi ndi ha heddi fuuta ko ɗon ɓe gummotono ɓe paye fuuta
lawol mabbe den wonno ko maayo rew maayo senegal ko hen be dewanno e be njulo e be jeeye bagiji e sukaraji e laaji kure kame konjam so be jeeyi habe gasni be codo dacci e kangi be joba fodde dum woni aati ne boyno be natti yobde fodde be pirti aati den furankobe ngullihima dartima ngam hebde fodde mumen tugo kobe be pol dibi firlaaji mawdi bondi dibi medanu yide nandi yamtude hen tugo kobe be mbadi fere piccibe kinde diwonuji furankobe pola sara fura fecha wada peccon fura taya wada tajitinon lambe mabbe be hen diwa njaltina leedi be hen kona e dibi be punta njojjina lammina wiyam non adi fistude adi fof ko gouverneur dar biirnodo federbe nde onari fuddi marade dar o darni kubeji towde o wayli ko heewi e ko ardinobe mo be mbadno ko ko buri mantinade golle makko ko pommo innir hore makko do adando ndew ari federbe jabi yobde fodde ndew fewni hino o wi lopet o salti tutti do fodde furankobe namdi dalilu wadde mabbe laade e bahoji furkoje dondade chondi kure petelaji e kanuji federbe ulle mabbe tiyande baade no digali yi wonde e kure ille tobo be naji be ndemi be njaaki be pola be njiddi dar kadi ko wuro njeegu mongo ko ngo wuro njulaago njulaabe kam e commerçant ko no njulaago burngu hewde dole ngu woni koy juude tuubu koobe kala nokku jeeyirdo mawdo bindado morel e from nozo ko wala tayrisat woni ko e juude mabbe ala ko woni e juude jomen leedi en be sona mbiri kon wala tabon tokson kon gala masindis no fi gore en jaari gebe hammadi liggoro ko e morel e from o wiite ko Boubacar Gaye ko jolfo mojjo kursinodo hammadi no fi ko hammadi renantunomo galle makko galle sehil makko goro biiteedo Abdulaziz Baro odo Abdulaziz Baro non ko hal pular boydo en dar ha pular makko fuddima muddudi sel koy galleji beedo dido Hammadi nyamarno kama picca sew ko morel wala mbiya penda mbay ko tono nyami maro ko medani nyamde gundam makko ya ha ko darnaabe mbay maro jari ko makko dimmo hono Abdulaziz Baro liggorono ko e meri mo dar mo ganduda mer mum ko nuddo mawdo nanonodo wona tan e dar kono kadi hay leedele tubu ko kanko adi wande avocat e leedi ndi e leedele godde de farayse laminode o wiite ko kilifa lamin dey yam non farayse nabi ina kursino mun feewi ko dum wadi be ballimu ha darnaabe cubimu woni mer mabbe ko Hammadi fuddi liggade e dido galleji didi di ganduda jomu men ko hewbe kalis ko yaajabe woni heddi dubi didi o boyan no feewi to legal gitandar de o yetti tonde o wadanno ko yeni o woni barnima ma won hirande saha fof o rondontuno jom suudu Boubacar Gaye nduggu mum be njaata galleji mabbe de boyno wonti boy mabbe o mo renana be galleji mabbe o mo ligganobe den boyi Hammadi halani be darul mum o hulliti be wonde joni ala ko yidi so wona hodde
o anda su yumma ko ina wuri ha joni ala ko woni hakille makko so wana yidde yidi yumma ko e wodeede tawde don kaw makko en pami mo no feewi be manti mo no feewi ngam jambaragal makko be pewnini mo lawol makko ha feewi be ngacci ha mayo heewi ndiyam be nangini mo jonde e lana go ha ndiyam be baynundiri makko subhanallahu hammadi joli lana fukiri ka duni ka bari ma funnangi e dum non bandirabe tedube musibbi silab Allah jaram mun jaram do katen hanen wonne so Allah jabi nonum beltanam.